أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرا بدنتال أرأم جولما من سلمني مني كلا من جوريم نون بندرا بمن ببندم أرأم دين مادة يوتيوب من سلمني مني كلا من جوريم دم non dendangal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto min calmini moni kala e mon min juurima ɗum en min jafnima ɗum en eɗen gara e khutba men aljuma hande teddata e almameɓe julnoɓe jumaji ɓe so tawi ko ɓe fummoɓe fummoyde khutba pummol so gasi juma so tawi ka birdowo asru ñalawma o faɓirtuɓe kono foof noon ko yettere Allah aɗa ummi e ngalɗo dewal Allah kadi timmina ɗum e nder oɗo ñalawma mawɗo kewɗo moƴƴere kadi ɗeɗo moƴƴereji fof ene deggodiri ɗum noon ene walla yo Allah wallu noon yimɓeɓe tinno e waktuji mbasa rewde tan julde nde ha mbasa yaade juma. Khutba men oɗo haalata koko foti waɗede caggal julde maga ba'da ramadana holko woni caggal julde noon so korka gasi. Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bi siyami ramadana wa itmamihi. En jetti Allah kam dokkuɗo en neema hawrude e korka korɗen ɗum kadi hokki en timminde lewru ndu korɗen ha lewru ndu timmi. Eɗen jetta Allah mo senare wodani e mo ganduɗa moƴƴeni en o towi e kala dow tagore makko kadi o moƴƴeniɓe towi e dow dokke makko kadi o moƴƴeni tagore makko. Eɗen ñaagomo noon daɗirde aljannaji makko kanko joraɗo e daɗirde weluyaji makko. En ceedima deweteɗo e gonga ala so wona Allah ala mo rendi e laamu makko. En ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah. Deweteɗo e gonga ala so wona Allah ala mo Allah rendi e laamu mum. Allah woni biɗo fastabiqul khayrati mbadde ada e moƴƴereji. En ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah ko nelaɗo Allah. Yo kisal e yurmede e barkeji Allah gon e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, gona e koreji makko, gona e sahabaɓe makko, gona e kala moƴƴinɗo ha ñalawma jobdi. So ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah no mbasiyortomi hooram kulol Allah towɗo o e ɗoftade jomiraɗo tedduɗo towɗo o. Jomiraɗo wi e deftere mum ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun. E hey mun gonɗinɓe Allah kule wofde jomi mon koy yo goto fof ndar ko ardinani hoore makko jango. Kule Allah ko kumpitiɗo kala ko oɗon golla. Biɗen e hey mun julɓe hantan koye korka gonnoɗen hande en e lewru shawwal woni lewru humtorandu. Ñalawmaji korka baɗaɗi barke ɗi ɓenni kanji e ko wonno e majji moƴƴereji kewɗi jaari en so en gollino en malama. Ɗum woni moƴƴereji kuptudinde e yurmede mawde. Ñalawmaji ɗi ganduɗa ko rimɗinede e jeyli ɗin ñalawmaji ɗi ɓenni. Ko noonne kadi ñalawmaji yaafede bakkaruji ɗin ñalawmaji ne ɓenni. Ñalawmaji yolɗinanede sokammeji ɗin ñalawma ne ɓenni. Wadde noon bela wodani kawrunoɗo e ɗiɗo ñalawmaji o alɗini e majji o waɗi feere mbehe o jeeɗo moƴƴereji o alɗinori rewde Allah o waɗino Allah yamirimo o hebbini hen leƴƴi dewe Allah ga o sakko ga o juula ga ko korowo ga ko jokkowo enɗam o waɗi leƴƴi dewe Allah li yakuna yawmal qiyamati min al faizina mbehe omo jeeye ñalawma darga e dadɓe maldaɓe e moƴƴere Allah hokkata nde. Ɗo jomiraɗo o jeeya kadi ɓadinaɓe Allah ñalawma mo ewnotoɗo o ewnoto yawma yunada kulu washrabu ñande ɓe ewnate ñaame jare hani an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ñaame jare yo ɓuuɓ on. Ɗum ɗo de koko gardinano ɗon koye mon e ñalawmaji ɓennuɗi ko kanno ɗon toon hoore koye mon ñamde. Allah yoɓi on ɗo hande e aljanna ñaame jare no weliri o fo baɗe wadde Allah moƴƴana ɓe e nder aljanna yo Allah waɗ en e ɓen.
ɗum ko wonande golluɓe ɓe. Wa amma man fatahu lhayrul kathiru fi ramadana, mo ganduɗa noon dañani gollude moƴƴere, rewi belaɗe fitandu mum, walla rewi yebare ha gollani no lewru ndu wayi hewde moƴƴereji ni, o dañani hen moƴƴere, falyatubu ilallahi ta'ala, yo heño o rutto e Allah o tuuba, wal yatadarak ma fatahu bil iqbali ala ta'ati rabbihi, yo heɓɓitoro ko fatora ko e ruttade o feewa e jomikko, o rewa Allah, o ñaago Allah. Nde wonde damal tuuba buye koko uddir yurmede Allah ene yaaji. Jomiraɗo towɗo o wi wa inni la ghafarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Min de komi jafotoɗo wonande on tuubɗo, o gonɗini Allah, o golli golle moƴƴe, caggal toon o feewi, oɗo de so yafnimami komi jafotoɗo. ɗum noon so fatorama lewru korka ndu, yo heño o rutto e Allah o tuuba, o wasa wiide hankadi taƴi fiɓɓotako, yo rutto e Allah o tuuba, Allah ene wawi jaɓandemo. Nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi qala Allahu yabna adama innaka ma da'awtani te wa rajawtani ghafartu laka noon ala ma kana fika wala ubali. Eyi ma ɓi adama, an de a ñagakimi, tene kadi aɗa jorti e yam moƴƴere, e ɗum noon mbeɗa andi ko an tan wayi noon, mi yaafimama noon bakkar ma o ko bannoɗa ko, ghafartu laka ala ma kana fika, ko bannoɗa ko mi yaafimama, te wala ubali, mi wondaka ka ñaguiɗo walla ñagaki, mi yaafimama tan. ɗum ɗo ene weli kono weɓani. ɗum noon wadde yo neɗɗo o tinno golla. yabna adama law balagat dhunubuka anana sama walla inana samai summa staghfartani ghafartu laka wala ubali. Eyi ma ɓi adama, andu hayso bakkar ma yettima ha joni noon to asmanuji, taltali asman woni towende asman, imsiniɗa e am, andu mbeɗa wawi yafadema bakkar o fotemi wondaka ko mbaɗɗa ko. Eyi ma ɓi adama, an de law ataytani bi qurabil ardi khataya summa laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. Ndeysan Allah wi an ɓi adama, sa addi e am fodde ko ene foti e leydi ndi fof goofi, kono noon nde garɗa e am nde kam ala mo ndendi jinnoɗa e am, aɗa andi kam ko min tan woni joome, ala joome goɗɗo so wona min, mami addane ko foti e bakkar ma o yaafuya, mi yaafuma ko bannoɗa ko. ɗum noon neɗɗo ko watta haqqille reeno rendidinde Allah e ko wona Allah. mbiɗen e heymon gonɗinɓe Allah, idha kana ramadanu mawsiman aziman littaati wal ibadati tazawwada fihi almu'minuna min al'amali as-salihati فليس معنى هذا أن يعقب هذا الموسم فتور عن العمل الصالح. ستوي كورك لورو كورك دوكو دوغere ko luumo mawɗo dañirɗo dewe Allah mawɗe ha joni e moƴƴereji, julɓe jooɓima hen, liggima hen, dañi moƴƴere ha heewi. wonani noon maana o ya liggo e lewru korka ha heewa tan, so korka ma yi gona e bonnude tan ndewna hen e oɗo nema kewɗo amande gollude, ay golle moƴƴe gollannoɗa nder korka aɗa daña moƴƴere ɗe, wona so korka ma yi tan goppade, ala hayso korka ma yi jokku golle ma. fal muslimu mutalabun bi an yastaqima ala ta'ati llahi azza wa jalla. julɗo de ene ɗaɓɓira yo ñiib ha joni e dewal Allah towɗo o ilal mamati ha mayde makko ara. wa an yastamirra ala ibadatillahi kama qala Allahu ta'ala, yo duumo e rewde Allah hono no jomiraɗo wiiri e deftere mum. o wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. sennu joome, yettu joome, jeye e juuloɓe, rew joome hande mayde are ma fof. so nelaɗo o wiyama ni, enen kam hani tan hankadi ko mayen e dewal Allah. wa qala jalla wa ala, jomiraɗo wi fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tataghaw innahu bima ta'maluna basir. focco niib e ko jamireɗa ko e kala duttiɗo feewi e ma, yaadi e ma, duttoɗe e wone Allah ñiɓon e ko gonɗon ko, hoto mbewe e ko Allah yamiri on ko, bewɓe ɓe yoɓe bewɗo ɓe mbewiɗo, nde wonde Allah bima ta'maluna basirun, kala ko golloton Allah ene ƴeewa, ene yiya, ene andi. wa kana min hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam almudawamatu ala al-amali salihi. ene jeeya ha joni e peewal ngal Allah fewni nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam duumade
e gollude golle moƴƴe fa ani sayyidati aisha radiyallahu anha yummen aisha o wi kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam idha amila amalan athbatahu so nelaɗo gollino gollal o tabitintu gollal ngal nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi ahabbul amali ila allahi ma dawama alayhi sahibuhu wo in qalla ko ɓuri yiɗede e golle fof to jomiraɗo ko gollal ngal jomum duumi hen hayso ko ngal seeɗa tawde tan a duumi e maggal andu kam ko ɗum woni ko Allah yiɗi wa kana sahabatu yajtahiduna fi itmamil amali wa ikmalihi sahabaɓe ne tinnotono e timminde gollal soɓe puɗɗima kadi ha joni noon ɓe nduumo kadi e gollal he summa yahtammuna ba'da dhalika bi qabulihi on saha noon soɓe tinnima e gollal ngal yo timmu no ngal timmirtani ɓe keddo kadi e jogade himme joni no Allah jaɓanirta ɓe gollal ngal nde wonde waqad wasafahumullahu ta'ala bi qawlihi Allah sifi maɓe e konngol mum ɗo wi kanko jomiraɗo walladhina kamɓe woni ɓen ɓe ganduɗa yu'tuna ma ataw rokkoɓe koɓe jamira yoɓe dokku koɓe gaddana ko ɓe mbaɗira Allah tawa on saha wo qulubuhum wajilatun ɓerɗe mabɓe ɗe ene kuli so ɓe itti aɓe cakko aɓe mbaɗira Allah ɓerɗe ɗe ɗo goni ɗo ene kuli holkoɓe kulata annahum ila rabbihim raji'una aɓe gandi koɓe jogorɓe ruttade e jomiɓe ɓe ganda noon so jaɓama walla jaɓaka aɓe jogui ngol kulol ulaika Allah wi ɓeɗo de yusari'una fil khayrati ɓe goni waddoɓe ada e moƴƴereji wa hum laha sabiquna wadde noon moƴƴere nde ɓe baddate ada nde Allah wi tigi rigi ko kamɓe goni ardiɓe e ndeɗo moƴƴere yumen aisha radiyallahu anha o wi sa'altu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min namdinoma nelaɗo an hadhihi l ayati oɗo aya mo Allah haali ɗo holi ɓeɗo walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila hokkoɓe ko jogui ko gaddana ko taw ɓerɗe mum ene kuli mbimi ahumul ladhina yashrabuna al khamra mbete ko yaroɓe sangara wa yasriquna walla mbete ko wujoɓe qala nelaɗo wimi ala ya binta siddiqi ey ma bi sayyidina abubakram walakinnahum alladhina yasumuna ɓeɓe Allah haalata ko horoɓe kadi wo yusalluna kamɓe koɓe juuloɓe wa yatasaddaquna koɓe sakkotoɓe kono wohum yakhafuna alla yuqbala minhum aɓe kula wasde jaɓanede ɗum ɗo woni koɓe ɗengi ko ulaika ɓeɗo de alladhina woni ɓen ganduɗa yusari'una fil khayrati waddoɓe ada e moƴƴereji wadde noon wa ala hadha sara tabi'una rewnoɓe e nelaɗo en e sahabaɓe rewnoɓe mabɓe ɓenne de koye ngolɗo lawol darino rewɓe e ɓenne koye ngolɗo lawol dari wa nahaju nahja sahabati ɓe ndewi lawol sahabaɓe alkirami tedduɓe ridwanullahi alayhim ajmaina yo weluya Allah won e mabɓe kamɓe sahabaɓe ɓe kala ɗum noon ko hunde moƴƴere wande fayida so tinnama ene jogui ko naftata ko noon wadde noon fastaqimu ibadallahi alal a'mali salihati poccoɗe ñiɓe e gollude golle moƴƴe wajtahidu fil muwadhabati ala ta'ati tinnoɗe e ñibde e dewe Allah wali ibadati waqtadu bi sayyidil bariyati muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ñemtinen nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama hatta tatahaqqaqa lakum hadhihi l martabatu l aliyatu ngal ɗo gueɗal towngal kalangal e ɓe sahabaɓe ɓe rewɓe mabɓe heɓirte ko ñibde e dewe Allah ɗum noon ñiɓen e dewe Allah mbete eɗen daña ngal ɗo gueɗal towngal ngal Allah sifori ɓeɗo sahabaɓe e rewɓe mabɓe Allah wi inna alladhina qalu rabbuna allahu thumma istaqamu ndeysan tatanazzalu alayhimul malaikatu ene mbiyaɓe alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim kamɓe woni ɓen wiyoɓe minen de joomi amen ko Allah ɓe pocco noon e dewe mabɓe Allah ɓeɗo de Allah ene jippina e mabɓe malaikaji jippo e mabɓe ene mbiya ɓe hoto kule hoto cunoɗe
wiyama ko ɗo ɓe mayata ɗo e aduna ɓe kolle hoto kule to paaɗon to ko minen tawaton toon minen jaɓɓoto on hoto kule ko goppaton caggal ga ko hoto cunnoɗe hen sabu ko minen keddanto on caggal ga joni kay to paaɗon to wa absiru bil jannati allati kuntum tu'aduna beltoroɗe aljanna gonɗo toon mo ganduɗa Allah fodanino on ene totta on ɓe mbiya ɓe malaikaji ɗi mbiya jomum nahnu awliyaukum ko minen goni hettuɓe e mon ɗo e gurdam oɗo aduna ko nonne kadi to lakara en gowodiral ngal ganduɗa ko moƴƴande on tan woodi nde wonde en ndendi meccal en ndendi rewde Allah walakum fiha ma tashtahi anfusukum aljanna on noon on ganda no wayi rew kono min kalana on kam hoto cunnoɗe toon wonde tumuranke ene metti kono toon so on jeehi kala ko fittanduma wooɗa aɗa heɓa walakum fiha ma tad'un kala kadi ko ɗabɓuɗon ko nodduɗon gande ɗum ene ara caɗele ngalana on ɗum noon ko Allah tottiri on ɗum nuzulan ko jippudi ko jipporgal kadi ko ɗum koɗugu ummorade Allah ghafurin jafotoɗo rahimin jurmotoɗo ɗum woni ha joni min ghafurir rahimin wadde noon tinnade dañalngal gueɗal de ko hunde moƴƴere jiyaɓe Allah kulen Allah ñiɓen e dewe men Allah mbete Allah ene waɗana en ɗiɗo moƴƴereji mbete ma Allah hokku en ɗiɗo moƴƴereji jangtaɗi ɗiɗo moƴƴereji Allah moftani ɗum tan ko jiyaɓe mum dañen moƴƴere aduna dañen kadi ha joni malal to lakara jomiraɗo towɗo o wi man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna so neɗɗo golli golle moƴƴe foti ko gorko walla ko debbo sharɗi o tan ko so neɗɗo ene golla golle moƴƴe yo taw ko gonɗinɗo Allah ɗum woni ko naftarma e golle ma so neɗɗo golli gonɗinani Allah ɗen golle nafata joni noon so tawi tan jomum o golli golle moƴƴe sharɗi o tan ko nde o gollata nde yo taw ko gonɗinanɗo Allah o golli golle moƴƴe omo gonɗinani Allah Allah wima min gurdumo gurdam belɗam wiyama ko ɗo e aduna o daña yondinare lakara o daña aljanna wiyama ko ma o dañ ɗo sutura kadi wala najziyannahum mamin jobbe ajrahum jobdi mabbe ɗum ɗo ko ɓeydari tan ɗo aduna ɗo min gurnaɓe gurnam moƴƴam ay to lakara min joɓaɓe toon jobdi mabbe bi ahsani ma kanu ya'maluna no ɓuri no ɓe gollirno ni ceerno Allah wi min joɓanaɓe noon ene jeeya e maaleji noon jaɓanede golle moƴƴe korka ganda golle ma jaɓama wawdema rende caggal korka ha joni ko gollannoɗa ha joni golle moƴƴe e nder korka ومن علامة قبول العمل الصالح في رمضان المحافظة عليه بعد رمضان golle ma moƴƴe ɗe mbaɗannoɗa e korka ɗe mbete ɗe jaɓama walla ɗe jaɓaka ɗum ko an andanta ɗum hoorema so tawi tan a wawi ñibde majje caggal korka andu an ko gollannoɗa koko jaɓa sa ronki ñibde hen wat feere tuuba tinnoɗa mbete aɗa daña gollude ko moƴƴi andu golle ma ɗe ɗe jahano hay nokku wa qad sanna lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo sunninani en noon siyama 6 ayyamin min shawwalin horde balɗe jeegom e lewru nduɗo humtorandu so tawi puɗɗiɗa ko ñande samba mim julde sa yiɗi deggodira balɗe jeegom ɗe sa yiɗi ɗe mbasa reggodirde wona e nder lewru he konngol ene wi noon won konngol wi e hitande he foof ɗo waɗoya fof ene sella kono ene ɓuuri yarede yo wona e nder lewru he ɗum noon jomum o hoora hen balɗe jeegom ɗum ne ene yiɗa en jangguino ɗum e bindanɗe men ɓennunoɗe ene jogui sarɗiyeji nde wonde to sariya ene wiye ene aña balɗe ɗe koore to mazhab maliki ene jogui ko saabi ɗum ko hade won ɓen yumɓe so tawi ene koraɗe ene deggodiri horde ma wood yiiɓe cikka ha joni ɗe jeeya koye korka he saabu majjude ɗum en mbiye ene mbaɗe korka walla cikka koɗe farilla ɗum woni ko dogate hen so ɗeɗo gueɗe fof kisi hen ɗum baasi ala hen ɗum noon wadde jomum o tinno so omo waɗa o wasa waɗirde yengo wasa wiide komi korɗo hankadi waɗa tan waɗira Allah mbete Allah ene hokka ɗum moƴƴere nde saabu nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi man sama ramadana summa atba'ahu 6 min shawwalin kana ka siyami dahri so neɗɗo hoori lewru korka rewni hen balɗe jeegom e lewru humtorandu o way kono korɗo hitande ni saabu balɗe jeegom ɗe daroto ko darde balɗe ɗiɗi ha lebbi ɗiɗi lewru ndu daro darde lebbi 10 hawra hitande ɗum noon yo Allah waɗana en moƴƴere
yo Allah hokku en ha joni darade e gollude ɗeɗo golle. Allahumma tabbal minna siyamana wa qiyamana wa salatana wa zakatana wa sa'ira a'malina waj'alna mimman sama ramadana imanan wa ihtisaban faghafarta dhunubahum وأعده علينا أعواما عديدة يا رب العالمين. اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم يا مقلب القلوب هبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. اللهم احفظ بلدنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن وأدم عليها الأمن والأمان وعلى سائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات وأدخل اللهم في عفوك وغفرانك ورحمتك آباءنا وأمهاتنا وجميع من أرحمنا ومن له حق علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك المغفرة والثواب لمن بنى لك بيتا يذكر فيه اسمك ولوالديه ولكل من عمل فيه صالحا وإحسانا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريدا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. من جارama yo Allah hokku en wattude ni sahaji kewdi enen ɓeydi e diineji men en usaki. Abubakar Ahmad Diop tunadi bo amin be on ketki jam tunadi bo amin be